الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم فاتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم. Kad debbo so yonti tan ko yo resnde tati maama di ganduda ko jaccintiidi waktu yoni njule cugelel debel helli fama ndesne maydo maana gasi heblede maana namen den gede de gede tati ko jaccintiidi fatturtaake wana no joni ni ha danya diplome ha danya liggey min mi restara kelaw wonde bonande hinni was salihin non ne kadi ndesne mojjube e mon warbe kadi men ne kadi ndesne dumen min ibade ko men jiyaabe modon imaikum e horbe mon be kalfudon worbe so jonti ndesne dumen be kalfudon rewbe so jonti ndesne dumen nani don dum kadi mana ha joni ko dum buri wonde lawol kala hen mo on desani ndesne dum resnata dum non ko sijidum ko khalifa mudum nani don khalifa woni desno yo dum woni mana zina mana ko dogete ko wodditte koko renta koko rentina alqur'ana de jani dum was salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu sotawibe lati kambe fodbe resde be ngala ko be desiri so di fuqara ko be wasbe basal hatta resde de wonno sarisi na do gasni jawdi mi ala jawdi bonnata dewga de wonno neddo way wasde danji o minya danji wala mana wala mi o wana mawnum danji wala wana minyum danji walla jibina danju e dum wali dum itta dawgal nani don e ndesnede sabu dawgal ina wona sababu arzigi ardi fuqara yughnihim Allah ma Allah albin be yundinabe so tawi be ndesi mana dawgal ko sababu udditare wari mawbe men bi hada neddo dannade yo res e dum mana koy fawade te kongol nelado Allah sallallahu alaihi wasallam mana udlubul ghina bizibaj ndarta jawdi ndartire jawdi mana ha joni resde e dum woni mana fal muhim tazawwaju salihin min ibadillahi nisaan wa rijaalan mana gorko mojjo so arema hada jogi debbo jontudo ko resnudum debbo mojjo kadi so yonti ay gorko mojjo resnudum dum tan woni lawol dum woni lawol ima fil hadis tunkahul mar'atu limaliha wa jamaliha wa diniha mana ha juli fakhtabirat ad-din taribat yadaka debbo ne resresa bi gede nay jondam mum jawdi mum dine mum e asko mudum kono subo jom dine o subo jom dine o ko dum woni mana ko nafata dum woni mana ko nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam woni ko bi ko dum tan hedjata mana ha joni denna bernde juldu dum hedjata ko juldu mum kono nayde fof debbo ene resre dum ta yughnihim Allah min fadlihi allabina in annani dal yughnihim Allah min fadlihi ma alla yindinde e bural mum e arzige mum wallahu ayna jumira wasi'un ko jaddo yurme tago makko alimun ko gando mana kala ko niwi debbo mujji mabbe wal yasta'fif yu naf alladina bi la yajidun denna nyani nikahan resde ala dañani resde ala ko ndesruda ala hodorde ala wa nafgude sultani ya zinoide ala ala Allah sallallahu alaihi wasallam bi ngar ko ya tiddin korka nani don tiddin korka fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj ko dum mana helata tuyama mana ha joni hamma ko ci defa de bonande dum badi zina dago ta ko ta nani don ta yughnihim Allah min fadlihi wana e dum e hulde Allah e rentade e wuditade e wukude zina hatta yughnihim Allah hatta yughniya ha aldi hatta yughniyahum ha aldi nabi Allah Allah addana be yaajende min fadlihi e bural mum e fuddere soyde walla ni na sotami ko be en non yettagon be en dabba al kitaba
a joni wade de mo kata ba woni bawdi nede to bangi mana kordo ne bawdi ne maccudo kadi ne bawdi ne woda hen ko rimbida woda ko heddi taw woni ko kalfaandi min ma malakat e ko halfi a imanukum nyame modo to bangi maccude to bangi horbe fo so be debbi dum fakatibuhum bawdi nede in alimtum son gandi fihim e mabbe khairan majjere bodo jogi dum do mi tottuma ko heddi ko bawdi nakam mi yahama ha joni mi liggoyo walla mi bawdi ni maana e ujunnaaji didi ya liggoyo gaddana ka e der lebbi didi bawdi neebe kono ko ina alimtum fihim khaira so ngandi e mabbe mojjere be dogar haabe jam fota a joni bindol a joni ko kaldudo ne mabbe ko bada non be dum so be gaddo yi dum biyen be hankadi on dimdi jabon dum ha gas non dimdi non be wa atuhum jomirado wi wa atuhum bakkebe halde fedo ko halifaabe be lillahi e jawde le Allah haddi be ngamduda ataakum Allah ne rokki on ne rewni dum e juude mon nafgebe hen ballan be hen maana ha joni dum woni shardi maana ne laa Allah sallallahu alaihi wasallam ha yalti aduna ne wasiyo yimbe e rewbe ne wasiyo yimbe ko kalfi ko ba yimbe tinno hen Allah bi wala tukrihu potom baawne fatayati kum sagataabe mon rewbe woni horbe mon potom baawne be alal bighahi aradna tashilo ara alal bigha in aradna do wonno kadi mana jodi libdal alal bigha to bawne be ejina in aradna so be muyi tahassunan mana wonde sanibe be nefi jina o to biyebe biyama yoga mana jodi e jasbe on zaman ene jamirtuno mana horbe mumen yo nja mana jinoya so gaddi kaliso ndokabe abdullah ibn ubay koy bedo jiya non koy wadanno be dum o jiya mana hajuni horbe be o halfibe en bawna dumen yo nja jinoya so celima be pie dumen e be dewa henni habe mbara dumen insha Allah taala dum wadi mana hajun dum ko harmi so be jidi mojjude e be jidi mojjere e be nefi zina to bawne be dum ko li tabtahu o don daba aradaka kol al hayati dunya tan taw ko ngurnda ma aduna nazala o do ay jippi ko abdullah ibn ubay to yo danyal taw ko yeso zinde njobe nabi ba man yukrihunna kala on bawnudo be forside inna allaha ayna jumirar min ba'di chagal ikrahi hinna wawne debe gafurun ko kafro bakkan mabbe yafobe rahimun ko jurmotodo gollal ngal be badi tabi ko e wawnere nabi wala qad wallahi ko gonga tigi anzalna min jipini ilaykum e modon ayatin ayeji mubayyanatin penyinde edo ayeji ene penyini kala ko allah yemiri dagni yo ngolle kala ko allah harmi wi yo woppe yo woddite fof ayeje ngoppani bi fathi ya mubayyanatin ittifaq harfayn fi an-nuri wa harfun fi at-talaq mubayyanatin are qur'ana ko labi tati didi nan do e de simore goddo non suratu dalaj goddo ala haynuku deftere allah mubayyanatin ko di tati tan bi fathi ya mubayyanatin ittifaq harfayn fi an-nuri wa harfun fi at-talaq lawi mubayyanat wa masalan min pinnido khabaruji etindi kawnidi kalni on khabaru aisha mutakiran wa alla labinidum malladina umar de ben khalaw wulino be min qablikum ku adi on kadima ana wa be non dawano be mana hajuni non fofo alquran de jani on kalno masirru mana yusuf isa annabi yusuf waduno yibbe bammu mana ay golle meder rawane do enjayen pendaw ti to kadi bissa maryam so tabi hedi daga sakadi simore maryam de ara fikka kadi so allah jabi insha allah taala fo allah bi min dajjali wa mawidatan allah bi ko dum waju qur'ana o ko manani fenyini ko dagi e ko harmi ni fenyini tindi ni fenyini mana wajuji be muttaqina wonande hulbi allah bi wala ta'khudukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi do fo ko allah ne alane Allah yamir ko dum tan watte yo mawi'idatan lilmuttaqin mirado wi Allah Allah Allahu alquran wala bi ujunnaji didi e temedde tati e chapande jeego Allahu e Allah e Allah adadu lafzu Allahu fil quran swadun wa sinun humma shina
shi nani ko ujun naji didi sin ko temedde tati sat ko chapande jeego Allahu ari alqur'ana ko ni tan foti Allah firata e alqur'ana ko membo Allahu Allahu lewete abraniya ko ilu dum wadi ududu Allah abudu arrahmana e inde keddidi de foko sifaji Allah bono inde Allah tigirigide ko Allahu dum yete ismul jalal Allahu aynu jumira sa anda sifa mako nuru kanko woni annore yeyinude as-samawati asmanuji kanko yeyini wala abdi alaydele kanko nurdi niri asmanuji di nange e lewru yeyiniri dum kadi laydele masalu sifa sa anda nuri hi nuri mako na wayata e bernde juldo miskatin way kono lampa fiha tawaina hen misbahun wayna tanbiya mis al misbahu tawa mis o fi zujajatin woni ko e der ver ni woni sifa lampa no gandirta tan lampa kubbe teke gila ne wadi zeit zeitun gila ne wadi nebam zeitun ha petrol ari ha ko wana dum ko ari misbahu nil misbah tawa fof mofti fi zujaja ba inder ver ombudo dum o so tabi ko o do lumiere ken ko non fof ko fi zujaja nani do dum woni mana o do sifa dum do tan tindinta kada anda mana timdol ngol no way wonde gonga no way gongu nani do wan miskatu baga ghayrun nafida dum woni ko yidi halde azzujajatu tawa ver o so tabi le mana hubba ma yeyni ma ka annaha ille kanyum to bange yeynude amnore kew kegol cikkata ko hodere ka bundurdi wodere ne ganduda ko delnyumare wodere delnyude no sirtorto mana yeynani mon lampa ka badirta annore do jodi do kanyum ne ene yeyni to qad ene hubba lampa ka Allah to nani to tabat fof ko jangi naaji nani don to ene hubbire mana lampa ka ne bam walla petrol mum min shajaratin tawakoy zeyt wa inna bam likki ki ganduda mubarakatin barkinki kolikin zeytunatin likki oli na ba mudum zeitu olive na sharqiyya ki ganduda wanani du buri woddude e funnaange wala gharbiyya wanani du buri woddude e hirnaange du buri hewde ko leydi siri ayati falastin ardu mubarakun bi asjari zeitun yakadu ene daba zeituha nabam dan so tawi wada ma do gila tan yuppaka e lampa he yudi u ene yeyna tamani wada ka to ha hubbi kam tan ne yinde leri ma nabam wayata ni ganduda zeitu zeytunni walaw lam tamsas taysin no memani dum narun jeyngol sabi labde dum e delkude nurun dum do fo ko annore ala nurin e dow annore annore jeyngol e dow annore Allah dum woni pewal bernde juldo do ni annore liman yeynirte bernde juldo mana ko fewndi ko ton fewata na la Allah sallallahu alaihi wasallam bi inna fil jasadi mudagha inna fil jasadi mudagha mana hajuni nana e bandu ko serene ganduda sonde feewi neddo o feewat golle mum peewa ko ngudi mum peewa sonde boni yo Allah dandu en hen non kadi neddo wayta dan mum feewata ton non yeynoto bandu du hankadi wada annore neddo wona mojjo wona juldo wona peewdo wi yahdillah alladene feewna li nurihi annore maana peewal diidi mum islam wonno ko dum tan neddo feewrata feew wala dina goddo de wa man yabtari ghayra al-islam dinan onde falan yuqbala minhu wa fi al-akhirati min al-khasirin inna ad-dina al-mardiyya inda Allahi al-islam dina mu'allabala ma ina jaba so tabi rawrama dina al-islam tab allabi li nurihi kuma fewnir hen annore makko man yasha'un mo haaji kuma fewnira annore makko man yasha'un mo haaji wa yadrib alla ina fiyana en tindol ina fenyina allahu allah ala amsala tindi linnasi wonande yimbe ha mbawa famde hala allah mi cho ngondina jaba allah ndewa ngondira jamiroje allah ngoppa ngoddito ko wete kade allah allahu aynu jumirar alimun ko gando kumpitido bi kulli shay'in kala hunde ina jiya hen tindidi o wadidi o wi fi biyutin
في بيوتين نعم إن در شودي أذن الله الله نسكتي نعم يمير أن ترفع يوبمت نعم يدي مونين وني شودي الله دي جماجي الله جماجي الله نعم إدوير دي الله نعم ويذكر إن جنت فيها إن در مجي اسمه نعم إن دم قوت الدنيا نعم أم واتي إن هن كان كو الله نعم سبو يسبح إن سنمو نعم معنا غا كالو كو لبداني نعم لهو ونن دم كان كو الله فيها إن در شودي هي نعم وسن هن بالغضب سبكاجي نعم. معنا والابكار نعم. والله ولا عاصال كيكيدي سبكاجي كيكيدي نعم. فوق ما سنه نعم. ولي كيكيدي معنا حاجوني كو تشغال نعم. حاجون تاكوسان فاييسو جنيا دو ميري جالون سنتا موتون نعم. رجالون كو وربي بن غاندودا نعم. معنا اني كولي الله نعم. انن جبي انن دبا الله لا تليهم سخلن تاب نعم. تجاره نجيغو نعم. ليغي والله ييد نعم. والله داود والله رمد walla nah. julade hay hunde hen hada tabe nah. rewde Allah de wonnobe gandi be pami ko dum be taga nah. wala bay'un wana nje nah. so hulin tabe an zikrillah ga anjanta wa Allah nah. wa qiyamis salah mm. julde waqtuji Allah ni so yoni mm. jaguno fo de goppa nah. inna salata kanata alal mu'minina kitaban mawquta nah. ay bin julo ya kadi mana to jamaaji de wonno julde dental mana no way hewde bural ni insha Allah taala iqami salat wa itai ibn doka azzakati asakeje mana so be jogi ko timmini sab kambe worbe waabe niibe e rewbe mana be ganduda tindol gol ne nawori dumen ya khafuna ibe kulli yawman yalawma tataballab ila falwa fihi imum alqulub berde wala absaru jile sabi hulde sabi mana hajuni de ko citade ko wete mana ha joni e lepte dande de halkare dum wadi mana ha joni dum woni yawmal qiyama nyalawma saari yawma mo ganduda nyalawma kulbini do no feewi yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abeehi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi jangoyli be ci mo jeles dum ko may be tinno be do mana ha joni jabde Allah be hulde Allah rewde golla jamiro Allahi li yajziyahum Allah ha Allah yobabe ahsana ko buri wudde ma amilu e ko be golluno wonno jomiraa subhanahu wa ta'ala kala golludo min zakarin aw unsa man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min ka Allah yobadum kala nuhyiyannahu hayatan tayyiba gunjobdi Allah inna la nudhi'u ajra man ahsana amala qur'ana dajjani du wa man ya'mal misqala خيرا يره نعم. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره نعم. ومن يعمل أدي ومن يعمل ريهم ودي أميلي يجزيهم الله رها الله يبقى أحسن وقولي مجد ما عملوك بنقولي نعم. ودك ببراج نعم. ويزيدهم ونزيدهم نعم. بفتح دالي نعم. تودالو إن ene forti fi fatiri wan nuri la iskali goto nando goddo nana fadir suratu fadir to wayazidahum maana allah baydana be min fadlihi ibral mum allahu aynu jumiral yarzuqu ma arzqina man yasha'u muhaj bi'ayri hisabin ku aldai hasbun صدق الله مولانا العظيم تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون صدق الله العظيم